jom galle debbo moƴƴo ko jame galle moftuɗo nguura e Israel suura ɓesngu jibinande ɓumnuɗo ɓerɗe jinnaɓe duuɓi seeɗa o jeeya galle debbo bonɗo ko jeygi e ñaande sonto malla Israɓe woyto yenna jom galle dewle bonɗe e ñawoje limtane dewle ceerago saka ɓesngu jibinande ɓiɓɓe takke e ɓasoje ɓinguel kala e yettode bonde jikku ko hiitede ko moƴƴere jikku woni kanŋe ko needi mahare neɗɗago hoolare waɗe soñuji teddugal waɗe tuufeje hakkille waɗe potoji nanga baadi di tiiɗe jiiɗo fo daro yeeɓa ko gollal yiɗata bani aade ko gollal manata bani aade ko gollal yingata bani aade jibi bana hani yettede o yettane Allah lillahi ɗum ko miijo jabuwal Pulaar defowo miijo ha ɓenda defto feccana haqilante pamɗo yimre ko wasiyaji wona jinni ko wajuji yimre Abou Mamadou Ba jabuwal Pulaar e sawtu walla Aissata Abou Gueladio Ba almudo jabuwal Pulaar legal sifaw duɗal gaynako e ballal jibi